bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon joɓani on calminama on juwama on jettama yeeɓiyankoɓe Pindi TV e radio yiɗi jokkodiri ko wayno Fouta FM Nanka FM Daka FM yantude ɓe ganduɗa kañen goni hono OFM Jolof FM Kaddu Kayor e dendagal kalirde jokkiɗe hen sifti noon tan garɗen koye jewte men mbiyeteɗo koɗo galle hande bismi ko koɗɗo galle joom galle ko Souleymany Sow mo ganduɗa jaara cuuɗi men Bokke Jalluɓe e dow inde gomo Lewlal Group tawtede Abou Gaye on calminama on juwama on jettama to karallagal to ko Samba Dioɓe wondiɓe muɗum noon Abou Gaye tawaka mataw hadde no puɗɗi Ousmane mi hokkete konngol calmina Souleymany salmina gartane yewtere nde eyyi Allah jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe Pindi TV hettotoɓe radio ji men radio Demet radio Dumgu FM Nanka FM Or FM e kanƴe fof Pulaar speaking to États-Unis radio Lewlal e groupe Lewlal gardugol Abou Diop wondude Hammelli Abou Gaye Abou Sy kamɓe fof ɓe calminama e weltare joddaɗo hen e mo kem wiide PCR woni Souleymany Sow mo Bokke Jalluɓe Souleymany Sow bisimilla ma e yewtere nde a jarama Ousmane Makali oɗo ko koɗo kono neɗɗo wona koɗo so goɗɗo salmini caggal bismuɗa ɗum ko joom galle saabu jeydede jibidinede jiidede faggodede nafodirede teddodirede ko wawa heejo ɗo Souleymany Sow bisimilla konngol yesso ma mbani Abou Diop mi wima mba mi wi Ousmane ne mba Ousmane ko miñiraɗo moƴƴo o ɓoydaɗo an ka no mbiɗa ni joni an ka sehil ka bandiraɗo an ka dendaɗo ko heewi ko ndenduɗen ko heƴata e émission goto donc anduɓe yiiduɓe ene ɗe joɗɗi fof no gandi ɓeɗo joɗodima ko ɓooyi mi salmini kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV e kañum e radio ji coɗiɗi e Pindi TV ɗi foof kanƴi kala mi limtataɗi mi juuma mi salminiɓe kamɓe kala heɗiyankoɓeɓe e yeeɓoɓeɓe foof mbiɗa salminaɓe mbiɗa juuroɓe mbiɗa ñaagoɓe duwaw mbiɗa neldaɓe duwaw jarama a jarama Souleymany noon Ousmane Makali namde ummade ma faade Souleymany Sow eyyi Allah jarama ceerno Abou Diop sa wima ceerno calda ceerno ko fannuji foof musidɗo Souleymany Sow en jalti e dawal battowal 1 suɓade hoorejo leydi Sénégal ñande 24 lewru février mawɓe men mbiyata lewru doctoreɓe hitande ujunaje ɗe 19 candidat mon mo gondun ɗon Macky Sall nawi araray kono noon garten koɗo diwan maɗo holko saabi haade men artude ni holko sa hol ɓeto mbatta e ɗiɗo sumguji hol ɓeto mbatta holno jiiruɗa ɗiɗo sumguji eyyi minen to banggue koyamen weeɓani wiide min saabu golle ɗe ko dendade ɓeto min mbaɗata ko président Macky Sall ngolɗo hen o andi minen cuuɗi amen pratiquement foof emin jaade makko kadi o dañi toon résultat ji jajƴi ɗi ganduɗa ɗi ngala guuli saabu oɗon ciftora e 2012 nde o yiilo toon e toon minen o dañ o heɓani toon résultat ji moƴƴi saabu toon ɗo Bokke Jalluɓe ɗo o gaña ɗon premier tour o gaña ɗon deuxiéme tour nden wonno yimɓeɓe gondani nden min fof min gondani nden emin jogui wonduɓe makko eɓe gondani e makko kono ngolɗo hen wonno yimɓeɓe fof koko garti e makko guila 2014 noon garte e makko fof garti e parti he gonde e makko liggudima e makko e élection ji dewɗi hakkude ɗi ha e oɗo élection holliri wonde ko dañi ɗon ko presque ina wayno 90% o diwti ɗum o ɓenni ɗum donc ina wayno min calculi hande ko ɗo Bokke Jalluɓe ɗo commune Bokke Jalluɓe o kalanmi e département de Podor kalanmi ɓuurmi andude Fouta fof ni mbiɗa andi kono noon ko goto fof tan won lowrede remata goto fof tan wonɗo nela min cikki ko dañe Sénégal ko dañi toon henna ko ina walliti no feewi kanko ɓinnugol makko e premier tour he holko saabi Macky Sall dañi ko mbiyata score soviétique ganda hen on lowonimo ha heewi o dañi toon ko heewi koko golle makko réalisation makko e nder diwan Podor ha tengtini malde ni koye dañde wona jagorɗe mawɗe ene jeeya e diwan Podor ha wonɓe to malla ko golle makko holko saabi ɗum ɗo yiyandema aɗa andi enen seɗen kaala ko fati Macky Sall tan ma won neɗɗo joguiɗo jiyande
ɓe ngannduɗaa eɗen mbaawi waasde wonde ɗum ɗon président Macky Sall ko ari laamu hee ko liggiiɗo par ce que kadi holko waɗi mbo anndude ligganaade Fouta kadi kanko o ngannduɗo Fouta kanko wonno directeur de campagne président Wade e temps muɗum nde gagnotooɗo heen nde premier tour mi annda so ɗon ciftora kono ummaade nden faade jooni poste uji ɗi o heɓi ɗi o woppaani Fouta wuro fof gurel o yehi gure gonɗe dow kallu he e gure celleteɗe gonɗe dow jeeri gonɗe nder waalo fof ko jaanoɗo donc ina wayno kanko ɓetnoɗo omo joguino programme uji développement ɗi ganduɗa ɗi ko kanko joganino hoore makko président Macky Sall min mbiɗa jogui lettre makko somi yejjitano ni mi addoranno mbo haalata Sénégal émergent mbo windunomi min nde gonmi président conseil rural mbo pete depuis 2006 Sénégal émergent mbo yimɓeɓe cikkata ko ɗuma kesso o ko 2006 déjà nane hoore makko nden o suwa taw hay wonde nden o woni tan premier ministre o wonan taw hay président assemblée nationale walla yaltude parti wadde créé parti makko donc président Macky konko homme de développement nde o heɓi laamu ngu nde o liggi Fouta minen emin gandi ɗum sa ƴeewi kadi ko liggeyaji mawɗi ko fate kalluji ɗi ɗin fof nde o ari nde o dartima tan nde o gagni nde liggeyaji ɗi dartima duuɓi ɗiɗi liggeyaji wadɗi wonno tawi financement ji ko gasnoɗi kono o yiltoyi financement ji ɗi o artiri joni yimɓeɓe jettan ko goudron kono président wona goudron tan waɗi minen ko fate amen to banggue amen minen plus de 100 km hakkude maji nana waɗe goudron e gassi kono ko waɗata kono wonɓe jiiɗen ñande ne mbaɗi seppoji diwan Diataro diwan Mboyo ene mbiya ha joni pont uji mon ko puusi ene jogui ɗeɗon caɗele ya garta eyyi kono aɗani minen ko jeeyaɓe toon ɓe emin gandi ko ligguey développement dogata développement moylata développement sese yarata mais sa ɓiiti minen joni ummade 2000 faade joni par ce que ko ummade 2000 faade joni développement baɗɗo e Fouta o sa ƴetti ɗum a ƴettiti kadi ummade 2012 faade joni ko waɗa ko sa ɓiiti ɗum a andat liggey nani liggey o nani liggey par ce que yimɓeɓe joni koɓe kalata ko ɓe jejjitat tan ɓe jittan ko tintinde kadi wonko foti ɓeydede mais sa ƴeewi pont uji baɗaɗi ɗi sa ƴeewi aménagement ji baɗaɗi ɗi sa ƴeewi goudron baɗeteɗo o ummade dewɗo hakkude maaji o no yaltiri salde no natiri Podor no yaltiri salde mi wira noon tan mi wasade de gure tokose ummade Podor tan o naati o yaltiri salde o tacciti pont nguyo o fayi goudron o fayi hanga ndewa ɗon sa yiiɗi ndewa gauche jungo ma ñaama paya Dakar walla sino jungo ma nana paya Matam donc ɗin programme uji ko programme uji mawɗi ganduɗa hay so neɗɗo muɓɓi guite koɗe jiitidiɓe to banggue développement président ko ligguiɗo mi wawa haalandema noon to banggue forage uji kam forage uji e école aji dispensaire uji ɗin programme uji fof président koko waɗi ɗumen financement ji groupement ji féminin kadi ko fate golle banggue développement social yimɓe ganduɗa famille ɓe ngala doole dokke par lewru fof keɓa ujunnaji 5 ujunnaji 10 ɗin affaire uji fof ene jogui ko wiyete ko bourse familial ko ɗum ɗon famɗani e yimɓe he nden mo ganduɗa o walano haydara ko soodi café mais lewru ma ene fof o yaaha so yeehi o heɓa lewru makko won wiɓe ɗum kadi yaari ko banggue bourse familial ko wonɓe APR tan dokkoton ala non yarani banggue ko yimɓeɓe jirata noon tan yaari banggue tan ko wonɓe ganduɗa tan waɓe no dendiraɓem liiduɓe ne mbawi tan taw an woni maire nokku o mbiya min ko wonduɓe tan naggam kono noon wonɓe mbayan noon wonɓe ganduɗa ɓene gandi ɗum ko citoyen ji jeeyi te président haali ha leeri wi min komi président Sénégal naaɓe foof gonduɗo yamme parti mbo wondani e yamme parti kala joguiɗo carte d'identité Sénégal min woni président mum gueɗe ɗe so gari yo ndewne lawol ɗum ko hunde maire uji ɓe timmani tan mbaɗi ɗum mais en réalité ɗum wona programme président wi ko yimɓeɓe fof yo dokki yimɓeɓe fof yo mbaɗane ko waɗata ko waɗani ko population Sénégal budget o ko population Sénégal ɗum ko peeje ɗe ganduɗa kanko addiɗe o yaltiniɗe o waɗi ɗe gueɗe yimɓeɓe putoriɗe wadde aɗa ɗamini mandat makko paaɗo si woñande ɗiɗi lewru avril no gonɗen jogorɗo fa 2019 ko nden jogori wonde est ce que aɗa ɗamini koya abou diop wiyata koya woni monde rural dowre men ndi est ce que aɗa ɗaminima ɓeyde wallede sibo hande ha joni aɗa yiya neɗɗo gummiɗo hakkude maaje kasga taw arata ko ha hôpital jumne safro est ce que aɗa ɗamini ɗeɗon caɗele ma nattu non mbiɗa ɗamini ɗen caɗele maɗe gusto aɗa andi ko mbimami ko développement ko seese yarata kadi enen leydi ndi koni leydi ceer mumuntu a wawa guirbade tan guittani battani leydi gondi développé ko seese tan yaadete mais mbiɗa andi min to banggue hooram développement département Podor mo ɓuuri ko département ɓuurmi wadde contrôlé o ɓuurmi ƴeewde ɓuurmi andude ko kewi toon ko mbiɗa andi so Allah jaaɓi duuɓi joyɗi nde timmata ma changement ji mawɗi mbaɗ mbeɗa andi mbeɗa laaɓa ɗum saabu sa ƴeewi programme uji ay Puma o joni koko continue ko programme kesso Puma o kañum toppiti tan ko fati affaire frontiére uji te aɗani enen Fouta sa ƴeewi Fouta fof ko frontiére uji sa ƴeewi Fouta fof ko frontiére uji sa ƴeewi par ce que Fouta ko département Podor e région Matam donc enen kay frontiére gonɗen te Puma
exclusivement ko liggade ko programme de développement des frontières sa ƴeewi PUDC ko liggade koyamo kalɗa joni o jeeridi PUDC ji ɗi c'est des forages c'est des parcs à bétail ko programme aynaɓe ko programme remoɓe ko programme awoɓe PUDC ji ɗi ɗum fof nawa ɗum donc président ko tafɗo liggorɗe kutorɗe ɗe ganduɗa ko kutorɗe développement o tafiɗe koye oɗo premier mandat o mais sa ƴeewi so Allah jaaɓi ma yi deuxiéme mandat o ɗe ɓurata wawde tawata ko hankkadi ɓe mériti ɓe ɓuuri wowde gueɗe ɗe ɓe ɓuuri jogade programme uji ɗi ganduɗa ko ɗo ko mbeɗa ɗamini so Allah jaaɓima en ji changement ji mawɗi so Allah jaaɓi so président timmini gaga Fouto an ko Sénégal gonɗen ken Sénégal naɓe en ji mairie ji ɗi wonno ko président comité rural uji waylama en tant que expert en décentralisation jaaruɗo on fanno holno jiiruɗa janggo commune aji ɗi est ce que won wiɓe yo commune aji ɗi taƴe ha ɓeyɗo famɗude wona nokkuji ɗi mbawa hebde koye mum won mbiɓe yo yaahe commune aji mawɗi ɓeyɗo yaaji holno jiiruɗa hande Sénégal ɓe ɓeto feccere décentralisation eyyi aɗa andi no mbiɗani joni to banggue dowri ndi wonno ko communauté rural uji nden nde waɗa nde woni communauté rural uji nde joni watta commune aji minen ni ko minen koye amen on ɗon programme ko minen joguino ɗum au niveau de la maison des élus locaux minen jeeya e namniɓe communalisation les communautés rurales par ce que watno somin jeehi ɗo mission ngaji e ladde he sa wi comme président communauté rurale ɓe cikkata ko communauté laïque communauté juive communauté catholique ɓe mbima onon communauté mon communauté de pêcheur ou d'éleveur min mbiɓe noon communauté rural filti ko firti ko rendo dowri mais ɓe nonkat famde a explicat ha tampa tubakoɓe ɓe min batti nden wad min ñaagui yo waɗe des communes tubakoɓe namtono ɗum tubakoɓe namtono ɗum par ce que sa yalti a yeehi caggal ɗi tan tubakoɓe ɓe namtomo ɗum holko woni communauté holko woni communauté par ce que sa firti communauté e nder e français firtani rendo dowri e firtani commune firtani territoire collectivité territoriale pour haalde français seeɗa donc ko ɗum minen ko min personnellement mi yehino carte de visite uji am mbiɗa jogui ɗi gila commune waɗaka an Ousmane mam holluma ɗi mbaɗa so mbiɗa yaltanno mission mi waɗano imprimé carte président pare mbaɗan ko président de la commune rurale de Bokke Diallo min déjà mi waɗi min comme bannoɗo commune déjà gila ɗum ɗo minen mbaɗ ɗum posé président on loi min goni hen ha loi o vota mais no mbiɗani joni wona kanji fof poti ɓeydede walla wona kanji fof poti ustede ɗum ne kadi ko liggey namdi par exemple ko wayno décentralisé exactement ina manki ko acte 3 ona manki taw no manki taw yuɓɓude o hen wona mais omo manki yuɓɓude donc golle ɗe cowata o parde mais no mbiɗani joni wona commune aji ɗi fof à l'unanimité walla tan kanji fof ɗi guste walla kanji fof ɗi ɓeyde eɗen mbawi ƴettude par exemple ko wayno communauté rural hudallayi hudallayi ummi ko Fouta tan ha Tamba aɗani ɗum an Ousmane walla an Bokke commune Bokke jeewe 36 villages taw commune goto aɗani ni 36 villages wona caɗele par ce que 36 so ɗi goɗɗodirani so tawi ɗi gondiɗo goto won wonɓe jeeri won wonɓe waalo minen joni minen wuuro commune amen ko mbiɗa wawi widema ko 100 villages so welama wima noon par ce que yaade amo ɗi calculaka men ko ɗi village par ce que kanjine ko ɗi guure eɓe goto ɓe jogui nayi ɓe jogui woyndu mabɓe minen ko presque 40 villages à peu près officiel mais ma won 60 goɗɗi hamuji par ce que zone fafaɓe ne waɗi hamuji ha heewi zone yaalal ɓe ne waɗi hamuji zone yirlaɓe ne waɗi hamuji zone dialluɓe ne waɗi hamuji ɗi ko yimɓe koɗi hen koɗi guure ɓe jogoto woyndu ɓe jogo naggam sa rendini ma won e 100 mais minen ma won sa ummima walla aɗa yalta commune amen tu fais 120 km de long minen on est à 7 km du goudron gummiɗo Linguéri ne fayi Matam o par ce que sa ari ha caltol guelongal hakkude caltol no 14 km hakkude caltol e goudron o ko 14 km teta ko commune Bokke Diallo joni hol jiiruɗa hol solution non jimi ko solution minen commune amen foti ƴeewede par ce que sa ummima guila walla non wiyani commune mon kalmi ko au niveau national non gonɗo comme dokkuɗomo commune aji ɗiɗi mawɗi hono mbaɗi noon hono commune aji mbaɗi noon tan mbaɗi noon foof dayene peeje hono on jinmi widema saabu joni sur le plan sociologique sur le plan des habitudes même ethnique na waɗi par ce que y a des réalités par exemple hakkude maaje sa ƴetti gila walla ha nguy aɗani nguy ko hakkude maaje jeeya ɗum on concept min jogui par ce que nguy waɗi ko nguy rewo maayo e nguy worko maayo donc min joni nguy jeeya ko e nder concept amen e nomin taƴiri min waɗaka décret waɗaka arrêté kono noon ko noon min taƴiri minen koye amen nguy koye hakkude maaje jeeya sa ƴetti gila nguy ha walla eɓe jogui réalité mboɓe jiidane sa ƴetti jaayen ha gelongal ɓe jiidani guura o façon non guura o façon gurdam ɗam façon leydi ndi façon gonkaji ɗi façon naggam ɗum ɗon jiidani
donc ɗon a wawa wiide yarindin ɓeɗon ndendinaɓe e guelongal naɓe wonɓe à 14 km du goudron qui fait Linguère ɓen sa wi yarindin ɗumen e maire goto wadde yiyande ma ko yo yiyandam ko wayno commune aji baɗi noon fof yo ƴewte eyyi mais yiyandam kadi wonde commune aji tokosi mi yiiɗa limtude inde wooda mbiɗo mi limtude commune mum won commune aji village goto tokoso no wodi ɗin kadi ɗum ne kadi wonde ganda kadi ko politique o wanno noon e ɗum fof e ɓennude e an gonɗa ono an e président Macky Sall ono fof gonno landaji PDS caggal ɗum ono jeeya e arɓe wona sakkini arɓe 2014 a arti e APR e yiyande ma janggo hol Souleymane Sow ko janggo ka candidat faade mairie diwan mon Boké Diallo ma mairie pete ma ko mairie Dakar jiɗɗa wonde ala non min ko min so mbiɗa min option politique mo ƴettumi min ko kala poste électif garɗo e nder département de Podor komi cuutowo junggam par ce que komi option politique mbaɗmi min komi opérateur économique joguimi ko société minière mo jeeyanmi hooram e société de solaire mo jeeyanmi hooram mais mais ɗin ko société jam hooram min hooram gonmi ko dans les mines jogui permis ji nana Kédougou donc ɓe jogui liggéey am particulier ɗum ko liggéey privé mais to banggue politique option politique comme mbaɗo politique kadi mbaɗen politique ko cuuɗi meɗen kadi min jeeyami ko département Podor ɓurmi jeeyede ko commune Boké Diallo ɓe min waɗi commune o min ñaagui Ablaye Wade rokkimi décret commune Boké Diallo ka jiɗɗo ka garo heptude non mi wona heptude non ala ko ka duttantoɗo ala non ala ko heeɓa aɗa andi mi enen fof minen bokkenaɓe fof Abou Diop oɗo no wawi arde suuta jungo minen jeyɗa ɗo minen ndin suusa wonde maire ala non gonmi koye haalandema tan joni aɗen on e en démocratie Allah walli en Sénégal ko démocratie minen ndendi toon so wiyama gueɗal na yalti kay goto fof suutat jungo mum min mi andamo kanko kono min gandumi hoore min komi cuutuɗo jungo min kala ko yiilete e nder Boké to banggue politique taw mbiɗa andi mbiɗa tolni hen mbiɗa foti hen mbiɗa sikki mami suutu junggam ko fati affaire mairie ji ɗi commune aji mairie ji paɗi ɗi non comme candidat ɗum mi suuɗaki yimɓe ɓeɗa gandi département Podor no andi président Macky Sall hono andi ɗum kono on Abou Diop mam totter joni konngol hawni ham hen seeɗa en jii président Macky Sall wi hay goto gagnaki personne y a pas de vainqueur y a pas de vaincu woto heeƴi ko yimɓe fof gagne yimɓe fof nawi arara e kono holno pamirta min donki famde lande APR kala ɗo garɗa ko ƴelon woni président hande noddi dialogue o noddi landaji ɗi fof e ngara yimɓe jaggodira pamodira enen to lesso en jii kala wuuro kala galle ene waɗi taw ko kamɓe fof goni ko APR ma kamɓe fof gondi landa goto kono hay goto jaɓani yiyande ɗum est ce que wona président faami hankkadine mani o heeɓi mandat goɗɗo wonkoye kanko ɓorade wutte politique o accida est ce que wona caɗele onon paaɗono faare ko jogori arde ko non min payani caɗele par ce que président omo faami aɗa omo jogui expérience politique minani mawɗo goto politicien mawɗo goto gonnoɗo parti socialiste ɓowɗo mais joni koye APR woni wi président Macky Sall gagnori opposition ko expérience aɗa omo jogui expérience politique ɗum kam neɗɗo wawa salanade mbo gonɗon walla mbason wondude omo jogui dokki omo jogui dokke politique omo andi tendance wodat tan parti so mawni waɗat tendance tan tendance o wiyete o feññinte ko tendance walla o deƴƴe ko tendance kono noon tendance waɗat tan so parti mawni bon joni comme parti o fuɗɗima mawnude waɗat ɗum tan ambition ji so tawi joni kala goto foof no wawi yidde so tawi min ko jiɗmi ko an a yiɗa ɗum tan ɗum woni tendance donc président andi ɗum ɗon on banggue maintenant ko wiyata ko hay goto gagnaki ko yimɓe fof gagni non ko gagni kanko goto gagnino mi haalan ɗum président ça veut dire de Macky Sall gagni yimɓe ko Macky Sall gotani yimɓe gotani onon wiyaɓe kon leader uji ɓe non ɓe gotanani min ko Macky Sall ɓe gotani militant en boy ɗum haalde non il faut dire la vérité makki worna parce que en mbawa famde oɗo saaha kala mo jiiɗa mi taƴani konngol ma nana waɗa conférence presse nana yalta ga ene haala ga goto fof ne wiya ko min kañum gagni jomum bon mbimi jomum aɗani haalde onon goni communicateur uji awa ala droit wiide c'est pas vrai e média mais je te dis mbimami ɗo kalaten ɗo mbimi ko Macky Sall gagni élection o président yimɓe ɓe gotani ko président Macky Sall militant ji ɗi ko militant ji Macky Sall ɗum ɗon henne kala mbo haalani ɗum a haalani a kalda koko welma jafra Souleymane ɓeyde hen ɗo min ɓoye ɗum haalde wiide so tawi mo jogui gueɗal ngal mo waɗana yo hokku militant ɗi directement par ce que ko kañen goni ɓe ɓerde mumen caayi e nder makko jiiɗi mo
jiɗɗima bangeji fof wona ñingde wiyeteɓe ko lidoji ɓe ko nande hedde noon kala gonɗo ma ardu en paami ngal ɗo dawal mboɗa andi en goɗɗi no feewi Souleymane gartanmi ko ƴamde lefol laamu diwan meɗen aɗa jogui on hakke saabu an iɗi wadde commune o hol peeje doole ɗe jakoɗa beele ko mouvement joguiɗa walla ko goɗɗum joguiɗa ko mbawɗa fawade janggo tawa ƴama lefol laamu beele ndewa hen ha mbawa hebde mairie o eyyi ɗum ɗon suuɗaki min hande ɗo président de la république Macky Sall koye mum gondumi gonmi koye APR hande so tawi mbiɗa ƴama lefol laamu cuuɗi meɗen koye titre e inde APR ƴamanmi lefol ngol ko ɗo jonde nde jooɗimi nde ko ɗo ko on ɗon ko parti o kañum ñagotomi yo waɗanmi wona candidat muɗum au niveau de chez nous ɗum ko ɗum ɗon woni ko mbaɗanmi aɗa andi eɗen jogui loi ni kesso jaltuɗo wonde candidature individuel no woodi mouvement no woodi parti ji goɗɗi no goodi mais min mi fiɓani yaltude parti o pimmi ko wonde candidat e inde APR par ce que APR joni comme so tawi yontaɓe nokkuɓe nan ɗon ɓe goto fof so heeɓi gueɗal ɓuuri wonde normal ko kaldunomi ñandene goto e yontaɓe meɗen mbimi so gueɗe ɗe goni tati so an yawi arɗo yawon diagraphe yawon kadi président ɗum ɗo forage président comité forage min poɗodiratema an ari Abou Diop so gueɗal ari bokke joni commune meɗen yawon arɗo gona diagraphe gona kadi ƴetta forage o min e Ousmane Ly min poɗodiratema ɗum kam sa jananɗa ɗum minen noon hande min ñagoto ko président Macky Sall yo won arbitre yo wi so Ousmane woni ɗo Abou Diop woni ɗo Souleymane yo won ɗo ɗum minen ko ɗum min ñagoto président kadi mamin mbaɗ ɗum ha feeña mamin bindu mamin kaal mamin mbaɗen communiqué mais min to banggue hooram mi foɗodiraka direction mi foɗodiraka ministère par ce que comme opérateur économique comme directeur société jaam mais to banggue kam cuuɗi meɗen kam collectivité local o commune o so aroyi eyyi mbiɗa hebli mbeɗa paari waɗi hewɓe ne mbiya Souleymani subaka walla toɗɗaka wadde firti ko suɓete toɗɗete ko wona haajuma ana toɗɗima hoorema suɓima hoorema jogi gollal ngal jenɗa hoorema heddongal banden cuuto mbiya ko minen kooli ka yo wonan min ɗo parti o ko noon ɗum wayi joni min toɗɗaka yo toɗɗaɓe joni an anduɓe mi fof no gandi min toɗɗaɓe ɓe soɓe dawimi dawat soɓe hirdi mi hirdat ɓe gandi eɓe gandi ko mbawmi ko ni aɗa wawi toɗɗede gona e laamu taw ko mbawmi ko a wawa ɗum ɓe to jeeyami to ɓe jibinami no gandi ɗum donc kono ɗum koko gueɗal gongal ɗum sohlani ɗum ko gueɗe goɗɗe mais to banggue kam golle parti ɗe golle politique ɗe ɗum kam ya aucun probléme so Allah jaaɓi so nden yonti maɓe jiyam toon ɗum kam kadi mbiɗa sikki duñodiral watta par ce que ngol ɗo min jiiɗi ko président Macky Sall yo won arbitre yo wat arbitre e gueɗe ɗe duñodiral wasa wadde eyyi kono wona tan min woni arɗo min woni jaganaaf min woni naggam non président Macky Sall goto wotana kañum jeeyi parti mum yimɓeɓe ko kanko gondi militant ji kanko gotañ kankone joni gueɗe garoyoji ɗene minen komin militant ji makko kankone ko kanko min ñagoto yo wat arbitre gueɗe ɗe fof kala tolniɗo e hunde yo totti ɗum ɗon ɗum dal woni so gueɗe garoyi namdal Souleymane aɗa andi landa o heewi no dille guila e Sénégal foof noon no dille ha heewi ndeyi ha fandi élection fandi mawlidi noddi yimɓe fof yooɓe belditta beele yimɓe dokkodiri juuɗe tan ha élection o yawta walla koye ɓerɗe mabɓe ko gonga beldital waɗi ha laaɓi e Sénégal foof banggue APR a namdima ɗo namdal canngal jabade par ce que min sinno ko min Ousmane kamno sa namdima beele min e Ousmane min belditi min dokkodirino juuɗe kam onon fof on jiiye yesso télé min mbiɗa wawi wiide min de to banggue ɓerdam mi weldite Ousmane ne wima min de weldite Souleymane walla min belditani mais tawi ko haalde gonga mi wawa jabade ma ngal namna min kam mbiɗa yimɓeɓe jaadi kam élection jaadi jaara minen min jeehi élection min moyen ji hooram jaarumi élection min présidentiel comité électoral baɗaɗo bakke o mi jeeyaka hen mais hay 1 million mi heɓani a noddaka ma a noddaka celɗa non noddami ko dernière minute ñande comité électoral montete midi noddami 2 heures du matin mbiɗa woni Dakar comité électoral yimɓe fotɓe won format ɓe fof ne jooɗi bokke mais mbiɗa ummo 2 heures du matin tan mi fiɗɗa ɗum kay neɗɗo ne yara noon neɗɗo no golloro no politique j'ai pas besoin de ça mi yara mbimi ɗum wona ligguey mi waɗa min liggotomi ko haqqillam noon paamirmi golle panmi ko ha parmi jaarumi sesa ƴewmi moyen ji hooram mbanmi ƴettumi ɓe ponmi yarude luumi auto jam ƴettumi moyen jam jaami to militant jam kono a sikkani onon fof ko famille goto fof ko diwan goto so woodi won hen jumɗo so waɗi rectifié tubaɓe le tir so yiiɗi fewnide est ce que an aɗa ma jaɓ arde eyyi non ala min mbiɗa pari pour kala ko fate min mbinomi tan ko hankkadi comme 7 ans o yeehi haydi balɗe ɗiɗi balɗe tati naggam ñalawma goto jarani mi weli jarani haldidde o jour goto mais joni duuɓi jeeɗiɗi timmi yimɓe fof gandino min gonirno minen commune amen duuɓi jeeɗiɗi timmi mais Souleymane nan ɗo il est là
Souleymane kongol ma faade bandaaɓe yeeɓiyankoɓe radio ji jokkiɗe men ɗi fof fol kongol mbaynoɗaɓe ñalawma hannde o eyyi mbeɗa salminaɓe kamɓe fof vraiment mbeɗa juuroɓe mbeɗa ñaganoɓe Allah moƴƴere mbeɗa wiyaɓe kadi mi weltima e gueɗe ɗe kadi on joguiɓe média ji ɗi oɗo média oɗo coordination mbattonon ne oɗon vraiment on calminama on dokkama duwaw ko noon wiyete on dokkama duwaw oɗon ñaague duwaw ni kono on dokke duwaw beele programme mo noon a yaara saabu programme moɗon ko programme fuutankagal programme o ko programme baɗɗo fayida mo ganduɗa yimɓeɓe foof joom haqqillaji en ɓe foof na gandi ko jahaton ko wonko combat koye combat wona combat gonaɗo o ko gonɗon e wadde hen ko joom haqqillaji en ɓe fof no gandi ɗum donc wiyete tan ko yo Allah neno on gueɗɗe onon kamɓene yeeɓoɓe ɓe heɗotoɓe ɓe radio ji ɓe fof kamɓe ɓe ganda haare kaɓet ɗon de kamɓene eɓe nodda hen eɓe ñaaga hen ballal mabɓe goto fof yo ar waɗa hen junggo muɗum saabu ko watte ko onon ko leñol ngol mbaɗan tan ɗum ko nokku o Sénégal mbaɗan tan ɗum ko Afrique fof mbaɗan tan ɗum Allah jarama on jarama merci beaucoup mi weltima e invitation moɗon Ousmane merci temps gasi yettude mo tan e jabde arde nohrade bismango men emin jettima mawɗo Abou Diop arde bonnani on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV koɗo galle wona koɗo ko Souleymane Sow mo Bokke Dialluɓe ko guiɗaɗo cattidaɗo neɗɗo daraniɗo ɓamtare e joltuɗo hujja leñol e diwan daraniɗo kala ko e rendo ina sogla softede mum e heglantagal mum kanko wonno koɗo men hannde en jetti lewlal groupe e darde muɗum to banggue filmoɓe ko Samba Diop e wondi muɗum Ousmane Makka Ly ɗo no yewta nde Abou Samba Diop on jarama ko ɗo ka tan ha jewte paaɗe so jeeɗo ñaawi